jam gena waali fini wiyete men ñande ndeslaari 5 mboyi ujune 225 ina hawre 5 korka ujunere temedde 456 fergo ko daganaaki kellifaaɗo daganaaki mo wondinaade fasik wona jooɗodaade mum ko alda e lor hoto ɗaɓɓirwe liyo tagaaɗo ngam ko ina tikkina taƴɗo Allah mo senaade woodani o wi ko Allah e nelaaɗo mum ɓuri haandude e nde ɓe mbelete ɗum so laatima ko ɓe gonɗinɓe mo kisal woni e mum o wi ɗowtaare alana tagaaɗo e woofde taɗɗo daganaaki kellifaaɗo nde o gollata gollal ko adi nde o andata ñaawoore Allah e maggal o laabdo anduɓe o ñemtina rewɓe sunnan Muhammadu mo jam e kisal ngoni e mum ɓe ina kirjina yimɓe e ɗowtaare Allah ndentina rewde e seyɗaane duɗal Pulaar Murtuɗo Diop yo jam ñallu ñallene nder heen